Bolide jirum no wangina Nigeria ojaga wadi gana nyamuri wadi gana company barano saradauna kambe barano tabawa balewa wodina lutube Nigeria kambe timmini kole in Nigeria kambe timmini hauta in Nigeria kambe timmini fulbe in Nigeria fudalila gawan waladon lutube mabdi bolide bejamdi bolle Musa Usman Musa libe tonada biden gawan bememi waya memo igawan ko jabi bende idemi waradan nyanda tawe gelna dinder avion nde oleri o jibbi nder Lagos o tawi ko garanado wimo o tawi ko garanar balinimo garanar balini sare mago garanar balini kedde mago o durngini o jurni gondi mago nde o tiddi o numti Allah mawɗo o wiya wayo no mbaɗanmi o jamti soje luttuɓe ɓe mbima luttuɓe seeɗa nden no jamdi Musa Usman ɓe mbima Musa mayaye o jamti soje maako Garba lengi ɓe mbima Garba mayaye nden no jamdi Kanara Tijjani ɓe mbima Tijjani mayaye o jamdi jeede maako biyaɗo Ali Koɗogo ɓe mbima Ali mayaye nden gawan wiyo mi yetti Allah jonta ɗo kam tema ñamori riwata kam o memi woya memi ayijo soje sabbanuldima soje kamaru goto ɓuranno ujunere ayjo wima tippa Maiduguri gawannumi jippi yonde tewu nden tewu ɗon no dani sifakare je gada findinoyi tewu tewu wurdi hokki gawan jungo mum tewu wima gawan ko wanma o wiyo tewu Nigeria timmidi tewu wima gawan dada wuldor mi wodi Allah mi wodi Bugaraɓe Allah nden tewu mofti Bugaraɓe nden tewu mofti Modiɓɓe tewu wurtini tasbirɗi nden tewu wurtini lare baali tewu tendiɓe tasbirɗi tewu tendiɓe lare baali tewu wiyo waddu sadakaji gawan waddoyina geraneye tewu wima ɓeddu sadakaji gawan waddoyi baali daneji tewu wima ɓeddu sadakaji gawan waddi gorotoɗe daneje Modiɓɓe ɓe naati juulirde ɓe mbaali tasba mojja weetiɓe jendi sadakaji nyanda tawe tewu yo filawol gawan narɗi soje tokki ɓawo o wangoyi o ewi sangere ate debbo ɗon no laara ɗum debbo ujuku ñamuri debbo ewi gawan wangoyi nden debbo lesini jungo mum ujuku dani o memoyi kola ngoroga ujuku telbi ko memi hondu hande debbo wimo hande o ɗanatako o wiyo debbo ko hatta ɗoyde hande ɗi debbo wimo gawan wangi hande ndenga telbi soje ñamuri mofti o wiɓe nange PMG
bememi bemga ummadago ko wibe nangele bomji de bememi bomji di ummadago ko delbi nangele garanat de bememi garanan ga ummadago ko delbi nange metereji bememi metere ummadago denno delbi nangele muskutonji bememi muskutong ummadago denno delbi memele keji modon debe meme betole ummadago gawan padi dai lawol soje mago dogginati layne ujuku ummi nangi jungo debbo mum o wiyo debbo warle doggen ma i debbo wimo dogga amayata ana o wiyo debbo gawan wawatago wara yotto timmina en balle nga aradi debbo tokki ɓaawo nde o eewi lekki makki ɗon dari o taari o yurni o laaroyi gawan général gawan faaditayi o eewi faare mawnde o taari gawan faaditayi o eewoyi luggere mawnde o rongini gawan faaditayi Allah teniɗo yini moɗogo lekki ndega doggi ganadi hoore maaga no wadda ñamuri ñama dillo ujogo ñamuri doggi daragi gawanna mana nimeri dudan gawanna mana bedidan tesego gawanna mana bugada bangi gawanna mana lubigaddabi gawanna mana mugdar wuldada gawanna mana baital makka gawanna mana aido kamaru gawan magorgo madam Victoria ya gubu gawan dede Nigeria gawan mo baba gomna Musa Usmanu gawan baba kanara dijani gawan mo baba garba lengi general ya gubu dede Nigeria gawan mana garada tumbal bay gorko el juma bedada tumbal bay gorko el juma doba tumbal bay gorko nen jallo tumbal bay baba yeri masurwoy tumbal bay baba madam harira tumbal bay baba muktar wuldada tumbal bay taraja brerabe general ya gubu dede Nigeria